musidɓe tedduɓe heeɗi bandiraɓe gurdam yeeɓi on ko ɓe titode tv en yettima jirijiɗo waɗamaɗo laato roka diare haɗa diare kankoni waramane julede badio ɓuraji siyankoɓe timmoɗan babeñol makka mo yimɓe jinneji tagra sababude mum noon pagotoɗen mono je jettore fewde enen e baba juroɗen halifaɓe jiine e halifaɓe bangue dowrgol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuuɓri on hoore wonoɗo ɗum wenage tigui en garti wadde ne mbaɗannoɗen ne tawno fulɓe ne ke wiide so tawi tigui rigui a yi tew tan wonko mayi mi haalirta ni en ɗum noon siki ala hande kaburuji jiɗɗen addande bandiraɓeɓe ko ɓuuri jojjude e kadi ko haalate e nder oɗo saaha e nder réseau sociaux ji ɗi ko ko ɗum woni ko jiɗɗen firde e faccirde taw noon koye ɗemgal men niniwal ngal ɗum noon siki ala eɗen gandi honorable député maire des agnam woni Farba Ngom o wujjanama kone fota e temedde jeetati e capanɗe jeenayi million ɓe mbi ko temedde jeetati million ɗum noon eɗen gandi wona gulet ma en gartu hen hono ɗum yaari so tawi en gummima hen ma en gar e on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ibrahima Seck tawaɗo toon to plage mo gandanɗa hoorema woni plage yoof ene sanki ɗumne kadi ma en gartu hen ma en gar kadi toon to gueej mo Camberene suka gorko goto jaggama toon ine ubba cukalel taw noon cukalel guel ko cukalel kirsa guel ɗum noon kadi ma en gartu ene hunde nde yaari ni ɗum noon bandiraɓe musidɓe kettoɗen joni joni tigui rigui garten honorable député Farba Ngom maire des agnam taw noon ko gawlo président de la république Macky Sall hollitama hande e nder site uji ɗi réseau sociaux o wonde kanko Farba Ngom omo wujjina fodde temedde jeetati e capanɗe jeenayi million ɓe mbi ko temedde jeetati million kono noon manki milliard ko seeɗa e nder nokku makko ɗum noon siki ala eɗen gandi tuuma e nder oɗo saaha nawi ɗeɗon koppareje ko omo gandanɗa hoore ma woni garde rapproché makko woni biyeteɗo de Diawa ɗum noon en jii polémique aji ɗi kewi surtout ɗo banggue laylay rendo ngo woni réseau sociaux o ne wonde ɗeɗon koppareje hay goto fotani ɗaccude ɗum tigui rigui e nder galle kono noon kadi won wiɓe o mo gandanɗa hoore ma ko salaire maire jogui on mo gandanɗa hoorema ko salaire député jogui holto fotata hebde ɗeɗon koppareje kono noon Farba e hoore mum kañum yaltino gam yidde andinde bandiraɓeɓe kañum e hoore mum joɗaki tan ene faadi e gouvernement walla joɗaki tan ene faadi tigui rigui e nder oɗon salaire tigui rigui ha joni mo heɓata o ne tawno gaga ɗum ɗon kañum ko businessman ne tawno ko courtier ene yeeyana yimɓe galleji ene yeeya kadi tigui rigui tereji e nder oɗon tuma ɗum tan ene wawi rokkude ɗum kala ko yiiɗi hebde kanko Farba Ngom eɗen mbawi wiide noon wona ngolɗo lawol tan o wujjana e nder galle makko koppareje tigui rigui kewɗe poɗɗe hono noon ne tawno waɗino saaha ɓennuɗo kanko Farba Ngom kadi ɓe mbi o wujjanama e nder galle makko fodde temedde ɗiɗi e ko fawi million o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Ibrahima Seck tawaɗo tigui rigui e plage mo yoof ine sanki ɗon o noon hollitama wonde guila altine oyto ɓennuɗo woni samen oyto ɓennuɗo koreji makko ene jiilomo ene donki andude hoɗo woni noɓe gaari ha e nokku makko ɓe tawi toon cindirguel makko woni téléphone makko e auto ha joni makko kono noon kanko ɓe jiyanimo ɗon ko nden noon woni noɓe mbaɗi déclaré ɗum fo e wade noon e nder oɗon tuma ɓe gone ƴewde haɓe tawimo ɗon ɗo gueƴƴo yofɗo omo sanki kono noon ene wayno so tawi o tawrama hono noon hakkillaji kewɗi ene tundi wonde peut être ko baɗaɗo kidnappé ko walla peut être ko wat boniyankoɓe tigui rigui ha joni e mbaɗimo hono noon kono ɗum fo ene wawi noon en mbawa jumpude e nder ndeɗon toɓɓere nde tawno nana e juuɗe laamu laamu nana waɗa ha joni golle mum so tawi en gummima makko ha joni kadi ko caɗele ko hen woni ko jokkoreɗen nde tawno guel ɗo cukalel tigguyel tawaguel ene hirsa ene ubba e gueej mo Camberene plage Camberene ɗo ɗum noon hollitama wonde sukaɓe fijannoɓe ɗon ɓe ko ɓen tigui rigui jii ɗum ɗon ɓe jii suka gorko goto ene ari ne jogui mbus
ene asa dum non asara do gaska lugi be cik wonde maro won goddum do ubara kono hakillaaji sukaabe wonnobe don be nana e makko ne feewi ne feewi ne feewi den woni non no asi ha lugi di o ubbi de ko den woni sukaabe kany men njogi miijo wiide wonde aha o de ko asi ko fade min gubbirta min jeew ko dum woni den sukaabe ngari gubbirta de tawi wonde ko tigguyel kirsengel ene ubba e geejjo en ganda non holko saabi dum kono non do do gonden do e der leedi ndi hunde de hulbinima hamnima ne tawno yimbe be be jaggiri tigirgi yoga yimbe jaggiri kom ne yimbe bi gona yimbe ni ko le maro jaggirbe tigirgi yimbe kom ne jawdi ni ne tawno nyane fof ko wori wori nyane fof ko aggression gaji nyane fof ko nguyka nyane fof ko mayi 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 yimbe be nana mbaje nanani wajue yimbe be tigirgi ajune nana kulbine kulani kala nyane pinda ada nana ko gandanda hore ma vraiment berde ma ne hecciido kono non won mo dum beedi yorde berde mum ha ko gandanda hore ma kanyum yidata tan ko wadde wat boniyankagal dum non no holitaba e der leedi di hewbe kalata ko hala pen de mort non firtata wonde ko kala bardo don don so tawi jagama wonde yo ware amma dum ala eden gandi kala president la miru e ndoro dum tuma so ari ene heewi yafaade ben be ngandam dawore mako kanyii men gondi wonnobe e der prison gaji di dum non so tawi wonde a yafima on bardo neddo sangane jafoto damo de so tawi wonde wiya wonde o fonno ko so heede fodde duubi nogas wala duubi chamantari wala kaddi gurdam mako ari a yafi momo o yalti te kadi kanko odon mo jaltinda o so yalti mo o wadde ko burdu don bonde dum non addanta joomum tigirigi ha joni wasde miijade wonde aha so tawi wari fitandu haadi waratake uddata tan te so uddama a tuma mana wawi yaltude dum not tawi joomum miijake Allah miijake nalal Allah miijake wonde ko mayo kanyum ko joko yo wattan ko yidi wadde ko dum non so tawi yalti ene wawi wadde ko buri dum don bonde dum non badiraabe musibe en ji aggression gaji kewdi nan do mbade taw non wadobe dum be ko jalti prison ko wonani ni hay fodde tare dum non eden gandi dum don ko hunde fonde yewtede wadde non o don pen de mort o mo foti wawde artirede e der leedi ni ne tawno so tawi neddo wawi darade yobbo fitandu kanyum ne fitandu mum en foti yobede ne tawno bawdo timde e fitandu wara dum on a tuma mane way timde e fitandu woddu wara dum ne hanirta ni yanna en ji e der leedele godde eden ji tan neddo mo gandanda awore ma daratodo jogo pistole mum wara fodde chapanayo wala wara fodde yibbe nogas wala wara fodde yibbe sappo e jeedudo e ndoro dum tuma aywa kon hatta taw non e der leedi ndi don de joomu waddi dum de aywa ko ene wadi pende mort kono non yengyaaki hen hulani hen hersani hen kanyum ko yo wattan ko yidi wadde ko dum non bandirabe musibe teddube heedibe eden poti waawde rutade e geno kadi enen surtout wonbe e der galleji be jibinbe tigirigi ha joni sukabe yaltobe ene jahabe eden poti waawde kala ko en galatan ƴewen joddade sukaɓe be ƴewen yewtidde mabɓe ƴewen wajade be ƴewen wasiyade be ƴewen haltidde mabɓe ne tawno kala ko golo duri no kala ko ne tawno kala ko nagge buri ne tawno kala ko nagge duri ko dum woni ko golo muynata dum non won ko sukaɓe be jiyata e der galleji he won kadi tigri jese be kollate e der galleji de kadi won no be gaccirte e bellanteje pitare mabbe e der galleji he so be jaltibe cikar wonde bowal gal ko hono dum don be poti wadde dum non kadi ko hunde fonde yurnitede ne feewi ne feewi ne feewi ne feewi ne feewi kadi hande e der wodo saha pour mbawa nede biye ne jidirda neredu dum ni ko chadele sakende ne tawno radioji di nana ne ha teleji di nana ne ha réseaux sociaux ji di ene neha beddaji di ene neha te ko ndi don needi sukabe buri abbitade e needi nehrede e der galleji di te kadi jinnaabe fonnobe neede bi men be ko kambe ngoni ni be ngala tan be don sukabe pour wawde needu dum ne tawno kala mo jiida nana doga ene dog dogna ngam ko galle fatini ne haadirta ni yana dum non bandirabe musibe teddube heedibe yo geno hanane do worodde yo geno tigirgi wallu ben be gandanda hore ma ko berde bonde jogi bele ne wawa jogade berde mujjude berde pewde berde labde e ndoro don tuma ben be gandanda hore ma jogi be berde labde be yo Allah hokkube tabitinde tigirgi de berde labde woro iblis dañ sagum mum e men
ye en dañ sago men tigirigi iblis ko dum woni tigirigu ko nyaagorde genam dum non bande men teddube musibam hursube woobe yebde titonde tv on biyama kisal bajire mon so tawon ko tara hen wodon jarlo do jafo ne tawno kaloni mi jombora o fujo so tawon ko yubi hen gal ko geno goto mo scenario wodani hen no gay halirne ko gido mo seyil mon ahmadou kume buddo lolirde dj du taw non kadi ko animateur mon woni ton to bangé karallagal to ko on mo gandanda hor makko kany woni mor djouf ko non dou foy wadde non non ene wayno o mo gandanda hore makko kany woni tierno Omar Kan on mo kemi wiide lorirdo cippiro e basal kabo tigirigi ha joni e humam binnagal sen belama mbiyen mo non ne tawno so tawi tierno yidini yimbe ko dañi so tawi tierno en haba chômage so tawi cierno darima darnde pour yo hujjaji yimbe be njolte darima e darnde kadi diine l'islam ene yaha e der nokkuji kewdi ene tubna yoga yimbe hewbe alpha bolondi ko kanko rokki dum wirdu tizane te kadi conférence ji mako mo wadum un peu partout dans le monde omo jogi fondation mo wadi créer fondation o woni ko der windere den wodi ma on 15000 personnes eden gandi dum wona kecc on cierno Cheikh Omar Kan actuellement do woni do woni ko Côte d'Ivoire jappama ton o wadi ton tigrigi conférence mawdo mo ala hay nokku des millions de personnes ngari badi dum assister ha dirten yanna dum non firti wonde ko so tawi bibbe fulbe dañi biumen baado hono ni hen kanyum ala ko woni fandare mum ala ko woni fartange mum yo yimbe be nyam kara yo yimbe be tigrigi dañ ne ndewri Allah yo yimbe be hakkilaji men duto e dinel Islam on yimbe be ko poti jagudum dum non ko kanko woni jom gedal ha woni gongre gonga kanko woni jom fodde ha woni gongre gonga ko kanko woni tigrigi par nordo mo gandanda hore ma so tawi neddo farnori mo dinel Islam ene foti farnorade dum non ko farnorade mo dinel Islam dum addri mo farnorede ne handirte ni yanna dum non bande men teddube mayen bade mako sorti baddo fayde wala bade ne mako documentaire baddo fayde so Allah holam do jabi dum non ko yidde tan andinde on wonde so tawi wol lelibe lulibe ne gagneje won daribe dadibe ne jullaji ne handirte ni yanna dum non Cheikh Omar Kan yo Allah jundu balde mojina batane ne tawno ngurda bane heewi nafore dum non jogi do fondation fodde 15000 personnes dum c'est pas donné à tout le monde non eden gandi conférence uji di warardi ko un peu partout dans le monde o moden conférence dum non eden gandi wona hunde toko serene handirte ni yanna dum non Cheikh Omar Kan eden biyamo tan yo Allah jokku balde mako ne tawno so Allah jokki balde mako kanko ne aussi mo jokku o jokkana dine l'islam ne handirte ni yanna.